Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, ena wayno ena garti e windande men ɗimmire Dental Dina TV. An mo jeenoke jiɗɗo jeede hen, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV, mbaɗa abonné, janta e jangoɓe jingoɓe kadi ngara webma walla Orange ma walla Western Union gara mbaɗa 77 906 81 mbaɗa hen ballal ma e jingere ma. Alhamdulillah bil alamina, Allah wallino on windande goo en jangguino hen alif e mbadiji muɗum. Hande noon windande ɗimmire nde eɗen janga ba. Oɗon gandi on jangguino ba. Ɗo noon ko ha ganda Qur'ana o dow ha less ɗum tan woni hen. So adima ko yo wani jubru ba. Hakkunde bindol ko jubru ba. Wadde a faami so adima ko jubru ba, hakkunde bindol ko jubru ba. So woni sara bindol noon ko ɗo mbiyetama ba jorɗo, walla alama wondi hay goto mbiyama ba jorɗo e moni ba jorɗo. Wadde woni tan ko jubru ba e ba jorɗo ardi woni tan ko jubru ba walla ba jorɗo. Joni teskuyama yo won so adima windir ɗum dani, hakkunde bindol yowani, sara bindol ko yowani, alama wondi hay goto serdi yowani. Ɗo ko ha tan ganda mbadiji no ba windirte, kono ko oɗo ba goto woodi. Ɗo noon ko ha ganda so adima no bindiran momi, hakkunde bindol no bindiran momi, sara bindol no bindiran momi, kanko tan ɓolo no bindiran momi. Ɗo woni ba jorɗo, jubru ba, jubru ba, ba jorɗo, ba jorɗo kasi. Ɗo woni ba jorɗo, ɗum ɗo ko jubru ba, ɗum ɗo ko jubru ba, ɗo ko ba jorɗo, ɗo ko ba jorɗo. Ko jangete e Qur'ana dow ha less ko fate ba, ɗo so ɗiggi a sirti e majjere muɗum. Kala ko wayni ko jubru ba, kala ko wayni ko jubru ba. So wayini ba jorɗo, so wayini ba jorɗo. So adima ko ni mbaɗanmi, hakkunde bindol ko ni mbaɗanmi, sara bindol ko ni mbaɗanmi, so serdima ni mbaɗanmi. Mi anda fof so rendi yaltani oɗo ba. Fof ko ba tan won ɗon. Ɗo ko ba jorɗo gasi. Ɗo noon ko ha ganda so adima e bindol ko ni windirte, hakkunde bindol ko ni windirte, sara bindol ko ni windirte, so serdima ni windirte. Wadde windande ɗimmere nde ala ko jangumi hen sowona ko jangunomi, ko oɗo ba jorɗo goto jangunomi. Ɗo noon mbeɗa holle so adima, hakkunde, sara, so serdima. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañoton jangon ɗigga. Jawnoɗon, jangon, mbawon, ɗigga, ndewon, keɓon, kemnon. Musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi bi alamina. On jarama, wassalam.